assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini on kala e kuuɓal mi ñaagani mon Allah moƴƴere hande noon amin ɗo hennene e Diawo Dia Tissy to Isma e Kayasi amin gari ha hande komin jahatno ko tan événement payaɗo o Windere TV le 15 février 2025 inchallah so weeli Allah to travers night club à partir de 16h amin jogui habitude kala momin nawanta lettre min ƴetta ɗum hande noon amin ɗo e Diawo Dia Tissy machallah nomin mbino ni Windere TV ne waɗa lancement film documentaire ene waɗa prestation artiste ene waɗa aussi des décorations hande noon amin ɗo e Diawo Dia Tissy machallah so wiyama Diawo Dia Tissy noon machallah oɗon gandi vraiment ko boutique baɗɗo fayida kadi ala ko ala hen tendance uji foof kala ko rewɓe ne cohla e worɓe nanɗo hen donc yeeɓiyankoɓe Windere TV nomin mbino on ni tan kala momin nawanta lettre invité d'honneur mamin ƴetta ɗum hande noon amin ɗo hen nomin mbini Diawo Dia Tissy to Isma e Kayasi. Isma, carte ma d'honneur. Assalamu alaikum Sara, min calminima kadi Oumar Dora Koumé kadi vraiment en tant que chargé de communication Diawo Dia Tissy ma en kaale inde Isma Amadou Dia kadi haala men hen kadi foof ko yidde hollide tan vraiment weltare meɗen e ɓattake mo gadduɗon ɗo henno min jogui hen weltare joguinoɗo fuɗɗi kadi ala ɗo haaɗi sikki ala hakkude amen e Oumar Dora Koumé walla e Windere TV adi ni ko Windere ene fuɗɗo golle muɗum kadi ko haala pulaar mbiyata koɓe Allah wadde ɓuuri waddaɓe emin mbawi wiide minen Diawo Dia Tissy emin gandi communication momin mbaɗata o henno Oumar no joui hen ko heewi te kadi ko waɗano hen ko foof kadi o waɗiri hen tan ko saabu Allah kono on kadi aussi wawa dañde ñalawma poɗɗo ni henno tawa min jeyaka hen hay sinno waɗano déplacement o nanalla tan ko foti wawde wonde haalaka noon mbaɗon déplacement garan ha ɗo henna mbiyon vraiment oɗo ñalawma ko Isma Amadou jiɗɗon wona invité d'honneur moɗon gande vraiment emin jogui hen weltare no feewi jogui tan noon kono ɗe fuɗɗi kono vraiment nde ala ɗo ɗe haaji Sara min beltima hen no feewi machallah guila e radio ha e foof darde ma tinde e nder Windere TV ɗum ɗon yimɓe fof jii ɗum kono min jiyatno événement ji so pandima machallah aɗa darotno hen ngol ɗo min jiyani a nanggu walla qu'est ce qui se passe Sara dañi weltare no feewi e ngal ɗon namdal te vraiment kadi tagui namdal ngal ɓeydi weldemi foof ko aussi ma tagɓe pamano ɓe paama eɗen mbawi wiide oɗo ñalawma Windere fayi eɗen jeeya e adiɓe tinde ñalawma o guila darde sowa yontude kadi aussi initiateur événement o kanko so andi tan ko jaggen koto mbaɗa sikki heddiɓe hen hay sino pamani ala probléme kono yimɓe fof ne gandi Oumar Dora Koumé kala ko ƴetti mi wiyani tan ni Diawo Dia Tissy mais Kaya e hoore muɗum meeɗa hettude hen caggal ha ɗo joni aussi hayso yimɓeɓe jiyani en henne e batte ya gartaji koɓe paam kam wonko ganduɗa hoore ma eɗen gollodiri hen initiateur o to less e wiide ko affaire mo ganduɗa hoore ma enen gondi hen enen jaati hen jamma e ñalawma suba e kiiɗi ko yaati ko fo haydara humpani en hen machallah no mbiɗa ni tan famoɓe ɓe pamano ɓe paami bon sa yi kadi aussi amin gaddi hen ɗum ɗo kadi aussi Isma no dari wondi mum nan dari mais annene machallah ka tout feere mawde e nder Diawo Dia Tissy ko ɗum waɗi kadi ko guila law taw hande arani machallah partenaire uji baɗɗi fayida ɗe wonduɓe amen guila ko ɓooyi taw hande arani ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande amin gonno ɗo hennene e Diawo Dia Tissy e arde addande Isma e carte mum invité d'honneur ene wondude Kayasi e wondude Basirou donc amin dokka on rendez-vous e invité goɗɗo machallah e saaha goɗɗo Windere TV ha yesso ko lawol